haaldude e ɓen ɓe ganduɗa hohoɓe diine hohoɓe aada ɓe leydi Sénégal ɓe leydi Mauritanie renti ɗo ko kawtal pelle sappo e jeetati ɗen pelle kanƴe fof ɗe gonɗo hen sen limi hawnaka juuta ene woni hen fedde ɗam Allah adi ɗam dende jayendeji Amadou Dia convergence pour la citoyenneté et pour le développement du Fouta COSYDEF ene jeeya hen fayande ene jeeya hen mouvement citoyenneté kaw ene jeeya hen fédération des associations du Fouta pour le développement FAFD ene jeeya hen fedde salsalɓe e maɓuɓe fedde ƴellitare gorgol union pour la solidarité et l'entraide programme intégré de Podor union pour le développement pour la solidarité et le développement durable wondude convergence pour le développement de la région de Matam Koderam président Mamadou Diagne kañum adi haalde ɗo e ɗemgal farayse ONG Oumar Foutiyou Tall toon to Nouadhibou femme leader pour le développement kawtal pelle jojjande AD organisation des normaliens de Zermain Lafort forum social sénégalais association des femmes musulmans ko ɗeɗo pelle ɓe mbaɗi no mbanno rawane ni rawane oɗo saaha ilam heewi no ilam tawtude tomdogam ndiyam kewɗam e nder dande maayo leydi Sénégal tuggude Bakel faade Matam faade Podor bandiraɓe fof mbomima ɗe guese naati galleji naati caɗele kewɗe mbaɗi gan sanga noon ɗeɗo pelle sappo e jeenayyi darinomo hen lang doole mumen oole mumen gam wadde hen ballal mumen balle mumen guele fate jawɗele guele fate ko ñamate ko yarate ɗum noon haɗani ha joni wayino wayanno hikka kadi oɗo saaha en jii e vidéo ji jaltuɗi oɗo saaha nokkuji kewɗi e nder dande maayo e nder diwan Fouta Guiya Bow Cempeng Wodabere Jammel Tiggere Ndulumaji Dembe Wudduru Ngijulon Silla Jongto Jorbiwol Madina Diaƴɓe Jama Alwali ɗiɗo nokkuji hande jomumen ngalaɗo ñaami ngalaɗo jari wonɓe ganda ngara hayɗo juuli galleji mon keewi ndiyam guese ɗe fof naati oɗo saaha kolaɗe naati caɗele keewi oɗo saaha ɗum noon saabi ɗeɗo pelle wadde erago ndiyam ɗam noon ko ndiyam gumiɗam toon to baras manantali tawti hen e tomdogam ɗum fof jokkodiri addi caɗele oɗo saaha noon bandiraɓe e saabi ɗeɗo pelle fof e jakkodirde e jii ɗeɗo pelle wonɗe ganduɗa ko Sénégal naɓe heddi hen ko Mauritanie naɓe rendude wadde ngoɗo erago faade e ɓesgu leydi Sénégal kala to wawi wonde debbo hen gorko hen suka hen mawɗo hen hohoɓe diine hohoɓe ha tingti noon e laamu won gueɗe ko laamu foti wadde ko autorité laamu ngu noon adi ko ɓen ɓe ganduɗa woni maire uji wonɓe toon ɓe conseil départemental Bakel Podor Matam e caggal ɗum noon gouverneur uji ha tingti no ministre kalfinaɗo kala fati diƴƴe ministre de l' intérieur ministre premier ministre faade président de la république min jiiɗi ko ɗum ɗo hen laamu ngu anda ɗum ɗo ko caɗele sibu laamu so leydi woni kala hitande rafi ene woodi on rafi so safretake e ko caɗele ɓeydete ɗen caɗele no en jii oɗo saaha galleji kewɗi ndiyam en jii guese naatɗe so guese naati Fuutankoɓe ko ndema e gaynaka gontoon diwan Matam faade Podor faade ha toon to ha waalo ni fof ko ndema e gaynaka so woni guese ɗe naati so woni diƴƴi mbaɗi rafiji kewɗi e guiley jontinoje guiley rafiji kaleteɗe fièvre de vallée de Rifte e wondude rafiji keddiɗe fof nanɗo hen oɗo saaha nokkuji cafriɗe gara caɗele ne kewi no fewi no fewi ɗum noon ko wadde erago faade e bandiraɓe ganda caɗele ɗe ene kewi ha tingtino e laamu leydi Sénégal kalisaji kewɗi mbiyama mbaɗi neldama kono noon jiɗɗen ko ɗum wawi wade fof mbaten laato mbata yimɓeɓe ene mbawa yiide hen koye mumen ha tingti noon wonɓe toon ɓe oɗo saaha guuri ko bonɗam guuri koye tampere hande ene kaaɓi ene tampi ene paayi banggal ndenka banggal kisal so woni ala ɗo jooɗiɗa ala ɗo ñamɗa ala ɗo jarɗa ala ko ɓurda nokkuji kewɗi ɗum noon pelle ɗe mbiɗum en jiiɗi kadi laamu ngu darto hen fewi waɗa conseil interministériel ko fati inondation taw ko zone vallée o arta ko fati plan spécial guinol golle taw ko haalde e ɗeɗo inondation ngaji ɗeɗo caɗele e ko laamu ngu wiyata plan de redressement 2050 laamu ngu kadi nanna hen ɗeɗo toɓɓe anda leydi Sénégal so woni diwan oɗon rewo leydi Sénégal so woni ne waɗi caɗele yimɓe mbawa wurde mbawa remde mbawa wadde faggude mbawa hay caɗele rafiji gueɗe mbaɗ noon ɗum fo alay saago ha tinti noon président Mamadou Diop haali wadde des solutions durables taw wona hirande foof yimɓe ne goya hirande foof yimɓe ne goya taw waɗe des ponts secondaires no wirni pomuji goɗɗi jokkodirɗi ammanantele sibu no wirni ndiyam ɗam
ndiyam kadi ene nafa sibu ndiyam ɗam ene c'est le paradoxe eɗen jogui caɗele ndiyam ko ndiyam kadi ne tampinen ndiyam ɗam foti ko dambeɗe ƴeewe so watte ko liɗɗi pisciculture so watte ko ndemanteri par ce que so ndiyam ɗam ruttima eɗen gowi enen remde kadi ruttade eɗen anduɓe waloɓe ɗum kadi ko ma reme ɗum fof kadi ma doole mbaɗe projet ji mbaɗe yimɓe mbawno ballira ɗum noon raɓɓikinade ko erago faade erago faade kaali kaalisaji ɓe mbi ko 8 milliards déclaration kam haalani hen kaalis ni wi tan ko haalis haalama ɗum noon laamu ngu so haalis ari so arani jiɗɗen ko yo yimɓe yoɓe cafru ɗum par ce que wona ƴettude kaalis ene fecca yimɓe ɓe keeɓa nogas ɓe keeɓa sac maaro ɗum ala ko nafata jiɗɗen koko nafata taw barage waɗama walla goɗɗum waɗama taw ene wawa nafde ɓesgu Sénégal ko yimɓe foof kadi ɗeɗo pelle gona pelle politique c'est des associations apolitiques, c'est des associations de développement qui sont engagées pour le développement. Ce sont des Sénégalais, des Mauritaniens qui portent l'alerte kamɓe gondo henne eɓe kollire mette mabɓe kamɓe Sénégal na wonɓe ɗo ɓe Mauritanie ɗum ɗo mbaɗa wona politique wona haydara ko kamɓe koɓe Sénégal naɓe koye pelle ɓe goni koye terrain he ɓe jii caɗele ɗe ala sago ɓe mbaɗa alerté laamu ngu hayson jogui autorité ji mum sur place ene wawi taw won koɓe ganda walla koɓe jiyani enen fof jiɗɗen ko yo Sénégal ɓamto jiɗɗen ko yo Mauritanie ɓamto jiɗɗen ko yo leyɗele men ɓamto ɗum noon laamu ngu yo daro yo wallu hen partenaire développement ƴi ONG ƴi wonɓe caggal leydi fof surtout solution durable ɓe mbawa walluɗen no ɗum ɗo wawi taw wona hitande fof eɗen gara eɗen goya en goyini ha hankkadine en natti wawde woyde enen haaloɓe ɗo ni hawnaki wonken ganda wonɓe wonɓe toon hande ene jogui caɗele pour ɗo kuɓɓe gaz mon en jogui caɗele ɗo mbaali ndiyam naate galleji mon ngala kuɓeje goɗɗe mbaalata koye boowal caɗele ɓowɗi caɗele ɗomka caɗele heega caɗele ndenke kisal sécurité ɗum fof renti en mbaɗa erago faade laamu leydi Sénégal faade laamu leydi Mauritanie e sibu OMVS rendin ko Sénégal rendin ko Mauritanie rendin ko ɗeɗo leyɗele fof Allah jarama on